rasulahu dendangal ko annaba maɓɓe gonno ko dow muɓe ɗacci homo ƴeewa kadi diine isa alayhi salatu wassalam homo yiya nasara ala haali sharrin min haalil yahud ɗo catholique en ngoni ɗo ɓuri bonɗo juif en ngoni ɗo o ruttito e miijo makko wa huwa ummiyun la yaqra wala yaktub ko human binne windata janggata wala yarifu ma hawatu tilka al adyan min al ahkami wa shara'i ko ɗiyeto diinaji ko mbaɗe sariyaji e ñawoje wa a'zamu anwa'i hayrati holko ɓuri kadi mawnude e weemoji rasulullah ko ma kana yaraw fil arabal kisaw koko yino tigi arabeɓe ko yani min sahafi fil aqida e hoyde haqqille yon e nder dewe Allah e loode e dendagal koɓe jiyata yani mehranteji e golleji bonɗi e kafeje ɗe moƴƴani e sertude konngol e rufondirde ƴiƴameje e wal israfi alal halak bil istibdadil ghuraba lahum e wadde ko boni jemma ñalawma ne jaɓandira ɓe ɗum taggi subhanahu wa taala wa qusara dalik ko ɓuri raɓɓidde ko kanko nelaɗo sallallah alih sallam inno kana fi qararati nafsi ina wonno e nder wonki makko mo fiɗi yimɓe makko ɓe ko majji ko koɓe gosti dina bahmad ibrahima wa kanat haalu ahlu l adyani l ukhra laysat hayran min haalihim yahude e nasaraku woni ko ɓuri bon lakin llahu l hakima lam yatrukuhu wa nafsa allah woppitani muhammad sa sallam hoorem bal anzala alayhi l wahyu yubayinu law awdahu subul hawo feññinani bo kullu ko ɓuri laabde ko ɓuri leed hono wi wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala liman ya muhammadu no tonnini ko min jippini oɗo wahaya ummiɗo to am saya meeɗa andude deftere a meeɗa andude imanagal ɗum noon ya muhammadu o wajadaka dallan fahada taw manaɗa majji a anda ko gonɗa dow mum a tawani yimɓe ma ina gone diina a tawani yahude en ne gone diina a tawani nasara en ne gone diina a tawani hay ndiga aduna fof ne woni jiɓɓere ɓaleere fuu hay goto ala ko moƴƴi yahude en ko goni ko no soofi nasara en ko goni ko no boni yimɓe ma ko goni ko no hersini jibinaɗa ɗo holko jogorɗa fewnudani homo yanana ɗum ɗo fof wona ni foti wonde kono hoɗo dañoyta ko hollatamo wona noon hoɗo dañata ɗum ɗum noon fa wajadaka dallan fahada e nder ndeɗo niɓɓere e nder oɗo waktu cefiniɗo e nder ndeɗo bonande e nder ndeɗo jiiɓande fahada ko ɗo kolluma wiɗa ndewata ƴettuɗa yimɓe ma ndewnuɗa heen jippinanmami kitaballah tawde jippinanmami deftere nde imanagal a ala ɗum deftere ala ɗum fewnumami ɗe ndewata ganduɗa ɗe ndewata ndewnuɗa hen yimɓe ɗe nafata ɗo yimɓe jaggi hen inchallahu aljanna ndundi subhanahu wa taala wi ya muhammad wa wajadaka dallan fahada tawmami aɗa majji fewnumami caggal ɗum wo wajadaka tawmami ailan ka basɗo fa agnagal ɗimmami innaka kunta faqiran lam yatruka laka alwaliduka min almirasi illa naqatan wa jariyatan ya muhammad mbe tawruma basal ɓi adama meeɗangal waasa tawmi kaɗa jogui guelbel gotel dewel e korguel gotel miɗɗe gotel korguel ngel yeeyatako guelgel ngel yeeyatako joni noon hono ñamirta tawni haydara bamma woppiraɗima dara abdoul moutalib woppiraɗima dara abou talib woppiraɗima ndiga tawmami tan ka ɓolo hay hunde jogaka wa wajadaka tawmami ailan ka basɗo fa agna ngal ɗimmami man mami galo jagɗo fof koto galle mouhammad ñalloyde keyɗuɗo fof ko toon hirtoyde waɗi noon toon lomre ala toon lomatake ko ɓuri raɓɓidde ko inna man awak on moftuɗoma nde gonɗa alyatim fewnuɗoma de majjuɗa alɗinma de mbasɗa la yatrukaka fi mustaqbali amrika o accatama abadan o woppatama abadan o weltintakoma caggal nde subhanahu wa taala haalani men nemaji ɗi ganduɗa ina haani kanko neɗɗo o yetta ɗiɗo nemaji o tottaɗi kadi subhanahu wa taala rutte muhammadin rokko ɗum yamirore wimo
fa ammal yatim dendangal on bo tawɗa ala jiknaɓe mum maayi kala mo tawɗa haɗa maayra jiknaɓe ɗum woni al yatim fala taqhar bimana woto hoyno ɗum bimana al yatim woto hoyno ɗum ma rokki walla ɗacci kono an sayel ngel ɗumroma kuɗa ɗo kuɗa woto wi noon de to hoyno ɗum de fala taqhar woto hoyno ɗum mbawa mbaɗa donka ɗacca wa amma al yatim fala taqhar woto hoyno ɗum wa amma ko ɗum rewe wa amma sa'ila siko tawi ko ñagatoɗo oɗo ñagatoɗo ne heewi mana ina woni garowo rokkinade ina woni garowo janngude ina woni garowo namnade diina mum wa amma sa'ila e façon namnal fof ne ɗardema so namnal ngal ko saggitam so namnal ngal ko ñamminam so namnal ngal ko jangginam fala tanhar woto guf ɗum woto riiwu ɗum to riiwu ɗum de yaani ɗum tagi o wi ammal mustanjidi siko tawi ko on dokkintoɗo woto guf ɗum walakin tafaddala alay bi cheyin aw raddahu raddan jamilan ma rokki ɗumude walla mbiya ɗum yo Allah newni woto wayru ɗo tan inchallahu taala no Allah waɗi fof koten heen subhanahu wa taala wi wa qad yakunu almuradu min alsa'il almustarshid yani ɗaɓo gandal wowo aydan yutlabu rifqu bihi wa bayanu ma ashkala alayhi min al amr dendagal ko jiiɗimo caggitama so janngowo jangginama so caggittoɗo wonko jiiɗumo ittama hen caggal ɗum ayyuhannasu wa amma bi ni'mati rabbik siko tawi a dañi nema joome a dañi jawdi fa haddis walla a dañi gandal fa haddis yani jahña dokkal ma e miskinede e jawdi ma mba jaaɓe nema goɗɗo ala talibayha wa laysa al muradu mujarrad dicru sarwa wal ifadati fi hadithiha kaari de ko gala kaari de ko joom jawdi kaari de ko la wona ɗum fa inna dhalika laysa min karami al akhlaqi fi sey ɗum wona teddugal ari on aldi han hoɗo on heewi an kaari wotoji sappo kuɓeji capanɗe la fa haddis o ko fa fadfa yani duñe ma hen jama ma hen école waɗa hen dispensaire yani mbaɗa galle mo ngannduɗa siko doole ɗe no keewi mbaɗa ɗon galle miskineɓe ɓe ene continue heen miskineɓe ɓe ne ñammine heen koɓe janngine heen ñawɓe ne cafre heen ko ɗum woni wa amma bi nimati rabbika fa haddis ɗum woni yewtere nde kono noon dara tan kaari heewi nayi kaari heewi baali yo yahdo he kewɗo baale kewɗo beyi ma tampude kono noon nanda ɗum taki are to aadal bokala are aadaji ɗawoɓe jogee jawɗe ɗawoɓe an yaktumu malahum litaquma lahum lhujjata fi qabdi aydihim an ilbadli wala tajidum illa shakina dendagal mo tawɗa joom jawdi kewdi so nayi so baali so beyi so bitikaji so fof heewi wullitaɗe keeci muusi te ande mi sella tawɗa hannde komi ala temps min to mbeɗa heewi tamperade ɗon badiel no ñawa ha ɓooya mayde rondo ɗum noon woppani ɗon ala ko bonnanta Allah minal ɓulli en hannde haydara mi ala barke Allah Allah no seedi hannde e buɗɗi hannde mi findani haydara ina wullito tan badiel kanko wayno juulo so tawi julaaɓe kanŋe no perdi ha kaalis yani jeere welani yawmal qiyamati hay duggoɓe ni hay tan duggo yo jeere wiyata jeere no metti jeere no metti jeere ala liɗ jeere ala han suppome jeere ala naggam saka joguiɗo million on kam wiyata gena boore on kam diina mum wiyata gena firto siko tawi ko tedduɓe ɗe ɓe ceeranoɓe peññina dokkal ko Allah rokkiɓe ko koɓe peññina kadi yettude Allah ɗum ko Allah waɗaniɓe ko tawi waɗani ɓe place wallinte wallateɓe ɗe ɗum noon simore nde ndeni wadduha mi wondori beetawe walleyli mi wondori jamma ida sadia so deeƴi ma wadda aka woppanima rabbuka joome wama qala o añanima wala l'akhiratu hono ñalawma l'aakhira walla gadiiɗ hono ñalawmaji batte ndiɗe gurdam ma hayrun laka yo ɓurane min al ula e gadiiɗi gurdam ma no wona ni no wona l'aakhira ɓuri aduna ndi sifa amma ayona nawi ɗum ñalawmaji ɗe puɗɗoriɗa diina ɗo ɗin ɓuri ñalawmaji ɗa wonano diina ɗo wonde nder bidaji e sirkuji ɗen mooli Allah
wala sawfa yama jo yuutika rokkuma rabbuka joome fatarda ha ndeleɗa alam yajidka beela mi tawanima yatiman a wurdaka baaba fa awa moftumami wa wajadaka tawmami dallan ka majjuɗo fa hada fewnumami wa wajadaka tawmami ailan ka basɗo fa ana ngalɗinmami fa amma alyatima kala on mba tawɗa wurdaka baaba ina wiye alyatimi fala tathar yani woto jannil ɗum woto hoynu ɗum wa amma sa'ila sika tawi ko ñagatoɗo walla ko jangowo fala tanhar woto guf ɗum woto riw ɗum woto harta ɗum wa amma bi ni'mati rabbika sika tawi ko nema joome dañƴa fa haddis hollu bande en subhanahu wa taala wi walleyli ida yaghsha gora ɗum rey hen wannahari ida tajalla wama khalaqa dhakara wa unsa inna sha'yakum la shatta subhanahu wa ta'ala e ndeɗo simore o wondi ko wondiri ko wonde golle ɓiɓɓe adama gona goote goram Allah wondiri jemma o wi men wallay o wondiri jemma jamma mo ngannduɗaa o wi ida yaghsha siko yehi haa hippi jamma waɗii ni wal wi kurum mbaɗe hippi windere nde hippi niɓɓere mum hippi fof niɓɓere nde hippi kala daaba fof arte place mum añii dillude hakkunde jogorɗo ɗaanaade caggal ɗum hippude nde no jamma o hippiri ni o ƴetti kadi ɗoyɗi kadi o nande nder ɓalle he ɓoygol kadi hippi ɓanndu ndu gertegal no ɗaani mbiyeton ko boyi no ɗaani mbarodi no ɗaani goram ɓinguel adam na hara jomen laaɗe cuusaade yaaɗe jomen hay gootel billata cop walleyli ida yaghsha mi wondiri jamman so yeyamo hippi ha gooto fof haajiyel mum ɓurti ɗum doole najji he ɗoygol naate ɓalel mum kaynen ɗaanima Allah wi mi wondi ñalawma mba ngannduɗaa ɓiɓɓe adama ene ndilla gootel fof no yiila yo ko ñaama colli pini ndawat min awkaariha men to ɗum ko doomi ɗum ko baaji leydi ɗum ko naye baale bey ɗum ɗo kala ko dillata gootel fof yalti ene yiila yo dépasse ɓi adama ŋeŋer ngel kawruɗaa konne mbiye ni koñe mbiye ni koñe mbi gootel fof no yiilo ɗo waɗi ɗo ƴettata hunde waɗa kunungel a waawa deeje o wi oɗo ñalawma mi gondiri ɗum subhanahu wa taala e nder aya o gila no yottaaki o wi bilqadiri l adim e kattanɗe makko kanko Allah subhanahu wa taala koye ɗen kattanɗe ɗe ɓole tagi debbo tagi gorko rutti serdi ɓe ma annal madda talleti takawwana mina wahida e madda mboɓe mbaɗa koma gooto wal muhallu lladi takawwana fi wahid e nokku ɗo pewna ko gooto wo fi dhalika dalil ala tamami l ilmi wa adimi l qudra ɗo woni timmude gandal e mawnude kattanɗe kama qala taala yahab o wi homo rokka liman yasa mbo haaji inasan rewɓe wa yahab homo rokka liman yasa mo haaji azukura worɓe aw yuzawijuhum wallo irtodiraɓe dukuranan dañagoroñ wo inasana ndewoni wo yajalo waɗa man yasa mbo yiɗe yimɓe agiman ko dimaro hay sa eeƴi ɗum a wawa yaltinde mu ɓinguel innahu alimun qadir kooli ko Allah andi hattani ɗo woni ɗo wimon wallay o yimi wondiri jamma ida yaghsha siko tawi jamma niɓɓere mum hippi dendagal tagore Allah nde ɓiɓɓe adama ndeeƴi e golloñ mumen ɓe poftoyima wallay wonnahar mi wondiri ñalaw ida tajalla siko tawi niɓɓere jamma iwi ɓiɓɓe adama e daaɓeje kon dilli kon ƴeewi kokon ñaami wa bi hada yadarwaju lmaslahati fi ikhtilafihima yani ya Muhammad sonda aduna o fof mbo wonno ko jemma nden ma nguura tiiɗanno
sonda aduna o fof kadi wonino ñalawma kadi ko liggate kadi bonat fa kana fi ta'aqibuma ayatan baligha ndege noon luutondirde ɗeɗa yaawiɗa woɗɗani sappo ɗiɗi wattu ɗum ɗo ko dalil tinnuɗo wonde liggiɗo ɗum o ene jogii gandal iqra in chita janngu sa yiɗi qur'an ene haalana hoore mum huwa alladi jaala alleyla wannahara khilfatan liman arada an yadakkar aw arada shukura allah wi denndangal gettoje ngoodani o baɗɗa jemma ñalawmina lomtodira o wonande kala on jiɗɗo siftorde allah walla on jiɗɗo yettude allah yon nganndu jemma ñalawma ndi waɗi ɗum taki o wi wonnahaari ida tajalla wama halak mi wondiri baawɗe e kattanɗe mi wondiri baawɗe e kattanɗe wa mi wondiri maana ɗen baawɗe ɗen kattanɗe wa o ko qasam mi wondiri allah wi mi wondiri maana ɗen baawɗe ɗen kattanɗe yani ɗen baawɗe ɗen kattanɗe halaka takɗe azzakara wal unsa ɓeya tan debbo e gorko wote cikke ko yimɓe tan ala yani ɗo ko dalil timmuɗo wonde subhanahu wa taala ko alimun komo andi ko ɓuri tiidde ko ɓuri mawnude e ko ɓuri yodde e maddaji ɗi ngannduɗa wama fiya id la yaqul an yakuna hada takhaluf bayna dakar wa unsa fil haywani bimadi l ittifaq min tabiati la shu'ura la bima tafal yani heɗen foti famde no tagore nde waynino nde luuriri ni woto toon jaakno waɗi noon subhanahu wa taala nde tagi neɗɗo nde won geɗe ɗe fewnani neɗɗo ko ɗen tan neɗɗo jaɓata kono noon so a yehi teddungal ɓi adama ngal a jogori layde ngal teddungal ɓi adama kala ko allah tagi million heen ko huɗuko ko yarata ñaamata kono ɓi adama koñ ɗo koñ jiyata koñ ceganon koñ peɗaloñ koñ de wona longere tan saba technicien ɗo fewnirta oto tafowo meylal ko ngo jogoto demowo ko ngo liggorto ɓirowo ko ngo waɗata ngo nani ngel ɗo sika jooɗima tan a jiiɗe he ngel a jaɓi ƴeewde a andat ñande bomborde ne ho ngel waawi liggade so ngel waawi hel gure ko neɗɗo meeɗa yiide so ngel jogiima ɗo marque walla ngel jogii ɗo sarde combange walla ngel jogii ɗo obi ngel toɓɓiɗo wuro ngel dammita ɗum so ngel ari ɗo e maaro so ine ñaama ko yoodi ko ŋeñcete mbaɗe ko yoodi ko ayi so are nagge tawani mbaɗa on so are mboolo on so are ngirja on so are neɗɗo jiyama waɗa ni ene mema ɗum ne ko yiɗa ko fof ittat ɗum to annda moko ñoto guiye ngata keɓɓe ñaama hay hunde annda e heddata a kanngel noon siko giyal ɓattima ngel tan so ngel jaɓaɗi tude mo won haɗa ƴetta giyal ndeke ƴoƴi ha maayi ndeke noon nde ɗo ƴoƴere wonko nde feera wonɗon toɓɓina ɗum tagi o wi wama halaka zakara wa unsa caggal ɗum ya mouhammadou gondaɗo e dow mum hono neɗɗo o walleyli mi wondiri jamma ida yahsa so hippi wannahaari mi wondiri ñalawma ida tajalla so leeri wama halaka zakara wal unsa mi wondiri sirru tagɗo ɗi adama debbo e gorko inna shayakum no golle mon ɓiɓɓe adama la shatta ko ali ndaw ken mbasi jiidugol golle mon ayuha nnasu la mutabaidatun mutafarriqa golle mon no ceerti wonen golle ko dalal ɗe ko majjere tan ɗe ko gumdam ɗe ko peewal ɗe ko annore ɗe no kaani neema ɗe no kaande lef kama qala taala am hasiba alladina ijtarahu sayi'at an naj'alahum kalladina amanu wa amilu salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma kanu yahkumun wa qala la yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna ashabu ljannati hum lfaidun qur'ana daiman firata hoore mum am hasiba alladi beele cikkuɗon beele no sikki alladina ne ɓen ijtarau sayi'ati suusɓe wadde ko boni ɓe an najalu min mbaɗa ɓe kalladina amanu wa amilu salihat min mbaɗa waɗoɓe ko boni ɓe mbano waɗoɓe ko moƴƴi sawa taw foti mahayahum gurdam maɓɓe wonma matuma mayde maɓɓe sa ma kanu yakumuna ko ñawaton ko de hoɗon foti ƴewtade bindi mon ɗiɗi gonago on wa qal la yastawi ashabu nnar yimɓe wonɓe jayngol ɓe wa ashabul jannate wonɓe aljanna ɗe ɓe potata ko taki ɗum
ashabul jannati humul faizun yimɓe aljanna ɓe goni malaɓe ɗum taggi subhanahu wa taala wi inna sha'yakum onon ɓiɓɓe adama la shatta qur'ana yeyi caggal ɗo haalane men luurgol ɓiɓɓe adama e golleji mumen e leƴƴi mum e sifate mum e wa jazau alladi yaudu ala fa'iliha o ari joni noon omo serdana men nga oɗo ikhtilaf holko woni battande goote fof baɗal mum inna sha'yakum la shatta golle mon gona gooto keɗe joni mbo golle mum moƴƴi mbo golle mum boni goto fof ko dañata fo amma so tawi manna on aaɗa dokkuɗo jawdin nafɗiɗiɗe yeeso moƴƴere siko tawi ɗo nafɗiɗo tawa koko waɗɗi tawa koko waɗɗi bimana ko farilla ko wayno askal walla way kono sadakaji e naafilaji ko wayno tongidde dahaɓe en e wallidde julɗa kewa dole añɓe mumen ni e woɗɗitade ko hanani en e rentade pankara en ko feeñi hen e ko ɓatti hen e hulde yettinde lor yimɓe yani wa maman aaba on ƴettuɗo jawdi mum rotti wattaqa o huuli allah wa saddaqa o gonɗini bil husna yani e moƴƴere hadal husna yani ko bi subuti l fadilati wal amadu tayyib wa nawi dhalika mimma huwa markuzun fi tabiati l insani wa masdaru salihat yani ولا يكون تصديقا حقا ولا ينظر الله إليه إلا إذا صدر عنه أثر الذي لا ينفك عنه وبذل المال واتقاء مفاسد الخلق يعني بي آدم ودنيا دو مانا جديد مانا هم دوت وأما من آطى وكفيل مال رومي دكتال جم ها ماي واتقاءه لله ماي وصدقه قوم بالحسنى بدل مؤجل baɗe moƴƴe o gonɗini baɗe moƴƴe o wuure baɗe moƴƴe gila konngol mum ha e gollal mum o maayi heen façon yassiruhu mamin newnan mo lil yusra kala ko ɓuri newade kala ko ɓuri newade mamin mo newnan mamin newnan aljanna a woni dokko jawdi ma sabal a woni kulɗal a gonɗini tawhide a wuuri e maayi e ɗe gueɗe façon yassiruhu mamin newnan mo de li asiril huɓɓatayn e ɓurɗi newade heen min dokkama ɗum nde wuuri nde so maayi min dokkama kadi gueɗal gongal ngalo haandi ngalo e batte golle makko ɗum taki ina jeeya haala arab siko tawi neɗɗo woni jorɗo ɓernde ina woni goɗɗotiiɗo goonga ina woni ɗawowo denndangal moƴƴere ina woni kadi jawnotooɗo e wadde char oɗo kala de jamina fecce o dañata ɗum noon ya muhammad siko woni dokko jawdi makko o woni kulɗal o saddaka bil husna fasono yassiruma min newnanɗo lil yusra kala moƴƴere nde min jogui min ɗawatama ɗum ya muhammad wa amma so tawi manna on bahila on nanguɗo jawdi walla nafqata jawdi ɗi koko welimo واستغنى كدو يندني او بها يهود ودنيانا بأنه لا يحتاج إلى أحد ولا يحس بأنه واحد من الناس يصيب ما أصاب من السوء بمعنى نتو هذه مولا يندني ما يهور بمعنى يهور ينيد وأما من بخل واستغنى داود ده وتيشكي ون داود تنغواس بركود وني داود فصلاة ركود ولا مبادة هاناني واستغنى كدو يكو تنكو ينيم وكذبوا فني بالحسنى وفني دندانgal ko Allah dide moƴ oɗo façon yassiruma min newnan balil usra e sattande wal khutbatu allati yahuddu biha qadra nafsi wa yanzilu biha hadid al athar wa yaghmishuha fi awhal al khati'a alladhi wa ma yughni anhu nafata'u maluhu jawdi makko idha taradda oɗo woni ba Allah wiye nokku goɗɗo وما يغني عنه نفتام مال جود مكو إذا تردى فولد الله ولقد جئتمونا فرادا يا محمد والله أنغري أمن قوتل كما خلقناكم أول مرة من تغير نومن كأدي وتركتمون غفي ما خولناكم كمن نيم نومن وراء ظهوركم كن جوغينا دون فوفون غفي تيغال جون نون أريا هيوندي أداي كيفنو هلكو وني فاني تاري ما دو سبحانه وتعالى يا محمد
nde Allah haalani men batte haqqillaji nde Allah haalani men kono tagore nde ko de yahata ko fof goto fof ko mukhtalif yani la shatta goto fof e hoore mum e battane mum o holli men ɗo kanko Allah kala moƴƴinɗo e golle muma Allah hawradin ɗum golle moƴƴe kala bonnuɗo golle muma Allah newnan ɗum koyeer o addi ɗo nganto e jiyaɓe ɓe komo ɓeydoɓe feññinande komo huncaɓe dendagal gollal moƴƴere e dendagal gollal bongal o feññini laawol kala naatɗo e moƴƴal he ko dañata hisa dada kala mo naate ngol moƴƴani o ɗimen o addani men aya cakkatiɗo mbo jippi koye aboubacry siddiq radiallahu anhu rawa anna al ayata nasalat fi abi bacry radiallahu anhu aboubacry mbatte hen haqqillaji fodde aya de yooɗata hen sa sababuji gado ɗum ko ɗum tagata ɗum lerna haqqillaji joguiɓe haqqillaji ɓe ɓe ngala ɓe kadi hewde ɓe gowani tafsir ɓe kadi mbatta tinnade wa qad kana min amri anna bilal ibnu raba alayhi ridwan bilal wonno ko jiyaɗo Allah biyeteɗo abdoullah ibnu judana abdoullah ibnu judana dino ɗum jeyi ja ila al asnani wa sala aleyha o are sana munuji he woodi ko waɗi he fasaka kufaru makkata ila mawla ƴeewe tan abou bilal gila wona julɗo tan no woni maccungal ɓalayal kurum andi bilal onon gandi oɗo biyeteɗo biluji men ɗiɗo ɗeɗo gorɓe biyeteɗo Fodé Ba Douce en wiyeteɓe Douce Ba en wiyetenoɓe hono min ngaari gondi ɗo joni ni wiyete duballete so bilal fetti ɗum ɗo yanoyde wuuro maɓɓe ko waynaki bandi koye ko dengere ɓaleere nde foti kono janngol siko tawi joni naareɓe merdinino ɗum nde komo daha suudan ga o adda o ƴettat hen naariyel gotel tan wañi noon ari komo fini omo janggi o majjani neɗɗo pinnoɗo wañi noon commerce daha adda biyeteɗo abdallah ibne judan soodi ɗum so ari o sana munuji he tan o ƴeewat ɗum a dara tono ƴeewen hunde yelno hofi tan o heela tan o bonna tan yimɓe ɓe noon cuusama wañi noon no ɓalwi iɗo wi kojum kadi no mawni ne heewi doole so wiidi neɗɗo tan neɗɗo forñat so bilali waɗi ni tan so yiiɗi joɗota ɓoy tan doƴƴa hen naariyel gotel womre ɗo tan dañel ngel wakkana nattu tan neɗɗo wiyana maaya ɓe jayi noon ɓe gullitoyi ɗum to kalifa to ɓe mbi ɗum a an noon de jiyaɗama o kam ko bone fa wahabahu lahu o yi ɗum noon mi rokkimon mo wo wahaba lahu mi'atun min al ibil o rokkiɓe kadi temedere ngeloɓa yoɓe kirsan ɗum allaji maɓɓe ayi hanti ɓe gone lettudema ɓe gone lornude bilali lorlo mo ganduɗa ene hersani kala façon no ɓuuri bonon mbaɗa bilali tawi bilali on goto on waktu ni jaɓani Allah bilali ɗo rewi ha natto e junngo umayyat ibnu khalaf goto e ɓurɓe huɗede e makka naaɗo ɓurɗo ɓallude reedo makka naaɗo ha on heɓti bilal e bilal e nder ɗo haqqille o fof ko Allah kono o anda Allah to heedi o anda harneji makko jeeɗiɗiɗo Allah heedi kono mbo yiilo oɓe lepta tan oɓe piya kayne woni konngol mum moƴƴolo gongol tan ko ahadun ahadun wi tan e nder ahadun bilal e nelaɗo wirtimomo lepte fa yaqulu lahu yunjika ahadun ahadun nelaɗo no wimo on ɗon no mbiyata adama danduma ɓe kabri ɗum aboubacry tan nelaɗo habri ɗum aboubacry tan aboubacry yeyi toon bima yulqi bilalin fillah aboubacry jogui ritlun min azahab ritlun ɗeɗi waade kono sa ɓeti kilo a feccim pecce nayyi hono nayyɓel guel wiyete genna walla libar kanŋe ritlun min azahab gandi de oɗo wona jaljallo de ritlun min azahab tan wabta'ahu min al mushrikin yetti tan o soodi mo e makko wa atagahu rimɗinimo fa qala al mushrikuna ma faala dhalika aboubacrin illa liyadin kana li bilalin indahu ƴeewa tan heewi ɓe mbi so tawi aboubacry waɗi ni bilal ina wallatnomo ina rokkatnomo manam mo wonko waɗanatnomo won junngo bilal joguino dal aboubacry aɗa andi abou ɗoyete e bilal e aboubacry ko sirru mawɗo ina hawni bilali ko neɗɗo pinɗo mo jeyaka e leydi arab kono ko arab haalata noon wanno ko sudan naji
bilal e antara jiidi leydi eyi ɓe jaa ko heɓe ko suudani misra bilal e aboubacre